Yeloto ko si o boni de o anndita o maayay. Tagaaɗo si gonɗini ko ɗum ɓuri mo moƴƴande. Banu Adama non ko neeɓuɗa wonde aduna, ɓii moƴƴo on non ko moƴƴo tun. O bonay goy seeɗa ni kono o ruttoto. Ko mi innatama, e gaño ma ɓannutu mo, mowlu mo, jeeju mo nan. Nani, ko woni gaño ma non? Gaño ma, ko si min ni ɓannutugol na ya ɓannu mo wonde nokku ngotu no. Hokkor mo o ñaama, yewte, mais dogu mo si o inni o warete, dogu mo haa ngala tawta ngal. Mi annda si ɗa faamude ko mi faala ma yewtude. Non faamude seeɗa. Merci. Donc, ko minatama, reste tranquille. Min fi problème ji Jalika, mi géranay ɗum hoore. D'accord? Ok. A noddi lan ɗo jemma. Kon jam. Anndi ko mi noddir ma jemma ɗo. O, way. Ko tawi na problème naati. An, en fait, naati ko hulɓini. A faami, parce que ɗe balɗe ɗo fof, hari ɗa noddude lan fii en ni ɗum mi alaa jaɓi. A faami. Hannde ko mi noddir ma yaari fof-ten ɗo. O nder ɗo. Ko fii yaari mariage men. Ah, ɗum ɗon déjà ko yewtu ɗum. Mi anndi ko yewtu ɗum, mi salaaki. Koto Hamza na yiɗi ko jombidirte ko ha. Mais an tigi hiɗa anndi ni ni, nenan no suki. A faami? Ni ni ɓay naa ko mi feenu ko mi won ɗo ni hannde hannde. Mi wata wowlugo fii innde mariage, nenan yaltaade ko kaso. Min non ko mo gooto mi mari ko mi yewtama. Si anndi ɗa yiɗi lan, fiyan no waalano ma. Walla nenan yaltira ko kaso. A faami? Sey hii, a waawata ɗum ɗo. Ɓe jogii papiyeeji ko mi nduwa henndaade. Ko ya walla mi henndoo ɗiin papiyeeji ɗon. Si mi henndike ɗiin papiyeeji ɗon, mariage men on enen ɗo ɗiɗo laato. Si naa ɗum ɗon, hare mi waawata. Mais ça, c'est impossible. Mauvaise nouvelle wonɗa lan haalande. Ko combien de millions mi finance? Ɗa anndi ko combien de millions mi finance? Mi finance fii piiji dongal, dongal, dongal. Hay mi waawata lintude. Wiya mariage o waata laatagol. Déjà kadi ko hewtuɗo, min forimi yimɓe ɓen fof. Ko ta sikku mi yiɗaa ma. Na yiɗu ma fii ma no waalanoo lan. A faami? Non, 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 ɗum non na giggol non. Habbo to giggol, ah, bulan. Giggol yo mi dépense mbuuɗi an ni fii mariage. Mi invite artiste, mi waɗa tout, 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 mi sooda piiji. Wiya an waawata laatagol, ɓiro ma no soki. Ko gonga dépense. Min kadi parti an o mi dépense. A faami? Parce que fii mariage an on ko min tun wonnoo daragol. Kono a faami, kono min tun mi waawata hokkitirgol hoore an. Ceerno ko ɓiro ma hokkitirde. Fii kala wona kamɓe hokkitirta lan, kono. Ɗo no wona woni ro piiji ɗin fof soodaama. A faamude? Ɗo ka geru yiida e mawɓe ɓen, ndaaren ko honno gerdete. Dewgal mum e pipi ɗuma hara financement on bonaali. Ñaameteeji ko soodaa ko fof koko bonata. A faamude? Waawata wonirde ni tun inna lan ɗum boni ni. Koto Hamza gonga no wele. Min mi jombetaake tanke nenan sottaaka. Mi jombetaake. Mi waawata ɗum ɗo. Si anndi ɗa yiɗi lan, walla nena yalta ko kaso. Ma ɗum yendo ɗin papiyeeji ko ɓe jogii ɗon. Si faala nena lutte ko kaso to min haa jannga lan. Ko ɗum ɗon tun mi faala ko ɓe jogii kon. Si naa ɗum ɗon, an e min en waawata jombidirde. Ko ɗum e papiyeeji biro ma jogii ɗi tawata an sa hendike ɗin non si ɓe faala ɓe luttu ka kaso? Papiyeeji suudu an non. Suudu ndu ko moodi an maayi accani lan. Ɗin papiyeeji ɗo mi halfini e nenan. Si faami moƴƴa ɓe yeeyi suudu ndu. Ndu hii ko ɗum ɓe yeeyi. On tigi joni ɓe foobi ko sabu ɗum nenan sokana. Ɗin non kaydiiji ko ɓe jonni on ko ɗin mi faala hettugo. Parce que ko kamɓe arata daro han mi hetta ɗin kaydiiji. E mi dari yeeso mi haala mi ronki on jonnata. On inne ko kanko e nena yiɗi waɗde programme. Ɗin non kaydiiji ɗon ko maa mi henndode. Si mi henndike ɗi yeeso ko jooni jooni ko darɗen ɗo. Anya mi mariage o laatto. Si naa ɗum, ɗum won mi faalaaka. Si mi faami moƴƴa suudu ndu yeeyaama, ni ni an kon toon da? Ni ni lan ko goreejo an go. A yaltinaama toon? Mi yaltinaama toon, neeɓi. Mi yaltinaama toon. Et puis ko nder suudu non no mi yaltiniraa non. No kaani hakkunde Allah. Awa na yiɗa. No wata marche. Min ka on suka mo mi sifan ma ɗum, falanooɗo lan on Hamza. Min e koto Hamza hanki alaa ko men sonkali, alaa ko men acciraali. A faami? O haɓɓitike mariage o latto, min mo o alaa laataade. Min mo sey latto, si mo anndi mo yiɗi lan, yo yahu ittana en ko kaso, o sottana en. Ko kanko o mariage no waawi laataade, bappiraaɓe am, yaayiraaɓe am fof mo dewgal ngal mi jaɓaali. He, min ko min natama, wota salo ɗum de. Subhanallah. Ka wonɗaa ɗo, a jombanooma dewgal arana, a seedi e moodi ma. A heɓi ko faalama, dewgal sunne farilla, haa botu haa mi gayna. Payku mo jombaali haa hannde. Wota salo de. Min, mi faalaaka tant que sottaani neenam, parce que min haa jam ko e neenam woni ko fii kaydiiji ɗum. Na kaydiiji ɗi mi faala, mi waata jombeede neenam alaa ɗum. Mi waata ɗum ɗo, ça c'est impossible. Fii honɗum? Parce que min ko fii ɗin kaydiiji e soɗo, e kaydiiji suudu, min ko ɗum ɗo wonani. Ole, sariya ko waɗanɗaa mo ɗon, ko ma o yaltina neene ma. So jombindiro, ɗum ɗon labaa. Min mi waawata ɗum. Ɓe Allah aɗi a ƴettaniino mo aadi. Hankin ɗo ɓayna mi feno alaa ko mi ekkiraali. A faami, min ni mo lattaako. Deuxième, min ni mo c'est bon mariage, mi faalaaka mo hannde kadi. Koto daaru kon to mi yaari. Koto en tout cas ɗo koto tefo fii am, mi tefata fii makko. Hanki mi haalani mo goonga kan. Ɗum no mi haalani mo de. Wota bonnu dewgal maa ngal. Fii ko alana wonana ɗum bon. Accu fii Allah, lamarana. Piiji goo no ton hannde kadi ko wonɗen ɗo. Na hannde a suuɗata la mi suuɗataama. Kono ɗum ɗo mi waawata ɗum ɗon. Fii ɗin kaydiiji ɗon. Alaa ko mi waɗaali min moodi am. Fii enndogol ɗin kaydiiji ɗon. Hannde ni ni ko mi jooɗii ɗo. Ɓay na mi fenane lamarana. Na niisiti. Min na niisiti ko mi waɗi kon. Ko min waɗi han so, ko min waɗi han moodi am waali maayi. A faami? Ko min waɗi fayda. Alaa ko mi waɗaali moodi am. Ni ni hannde ko mi jooɗii ɗo. Hakkunde Allah na niisiti. Na hannde ɗon a sutaaji ko Allah waɗan ɗon tun suti. Kono lamarana. Min na niisite mo mi innani, comment on dit ça? Mo mi inni on neene, na niisite ko fiyonde mi innani on neene hannde. Fii honɗum? Min neenan alaa ko pompaali lan. Ɓe tuuni. Feƴƴe on to ɗan ɗo ɗo min ne on yo accu argol tuunina o terrasse ka. Ko pay ko ɗo nantara. Mi dano mi raɗi ke ba mi ronki min e ɓe accu. Ɓe nantala ko ni ɓe accata ɗo. A faami? Min neenan alaa ko cuunaali lan e fee moodi am, waɗi moodi am fii. A faami? Mi ɗettayno kele am. Mi adda mo hanko suudu am. Moodi am hare no nder ɗon mo suti. O fanka o jokka haaju makko. Haali am o seli jooni. Jooni o selini lan min e copain am. Copain am bonga mi ɗettayno mo mi adda mo ko suudu moodi am chambre gooto. Ton ko ɗon mi jonnuno on chambre. Min waɗa kala ko min faala nder ton. Moodi am, mi ara kan mi tawa moodi am e hoore ɗum, mi sonkana mo, mi lootina mo suudu, mi ibba mo ndiyam, mi yenna mo. A sakkitorde ɗon min waɗi, min e piiji goo no ton mi waɗa mo fii no mayri. Billahi, hannde na miisi. Ɗum le fof mi waɗi, kono ko neenan cuuni la. Si neenan cuunano la, mi heɓataano beelo waɗugol ɗum. Kono neenan, min e neenan min yiidire ñalawma. 14 heures pile min yiidata, min e neenan min hollindire. Nelaale wonde. Jooni min ko mi natama, terto ɗum ɗo fof, ɓalla ɗi a ninsiti. Jooni noon a ninsi ɗum, feendo laawi noon. Hi, a tewtike biro ma, goonga ko wiiɗa ko. A waɗi moodi ma ɗin piiji ɗon fof. Ka, neenan kadi waɗene ko mi wonno cengujo. Mi yalta mi yaha programme, mi yaha amgol. Alaa ko mi wattano min e copain ɓe am. Say tun an waɗa piiji ko nder looji. Ɗum ɗon fof ko neenan obligé ɗon. Kono mi alaa haalan ɗon debbo e fof. Yalo yam ɓe maayi ko kaso ton. Accungo subhanallah ko. Lanndinini ɓen ma ne no ƴay. A faami ka, ɓen ma ne no sofini, mais ɓen si waalike maayi ni ni. A ŋata e honɗum? Ni ni ko suttiɗa wo ko ɓe ka hoore leydi ɗon. Ta miijo e fii ɗum ko neene ma boni wo, iwata ko kamɓe addumaade. Anndi mi neenan ko ɗum jokki. Sila mari toote seeɗa. Hare ko neene ko to silanni hare ɓe haajaaka ma. Min neenan ko nanngo ɓe jogii toon la. Neenan ko fii buuɗi de, si mi yoɓii ɓe ɗo hannde. Si mi faala, avant que yawe mi jombe. Si mi jonni neenan ɗo 40 mille. Ɓen ne mi yaha mi waalo e ko worɓe mi. E? Hakkunde ñalla ko ɗum ɓe, ɓen ne mi yaha mi waalo, mi waɗa kala ko mi faala. Kono si weeti si nan artude mi addor tun buuɗi. Buuɗi, haray lanni. Haray lanni. Neenan ko buuɗi wekkini. Si terto fino fof mariage mo Hamza, noddu tumo, haalnamo. Innamo ko haalnoɗa kon, tu étais en colère. Haalnamo ɗon quoi. Mi haalne ko consolamo fii Allah. Iɗanni on mariage mi yiɗa ko nena oblige no la, sabu on no mari buuɗi. Fii on no mari buuɗi ko fii ɗum nena ñinani mi jaɓu mariage on. Hey, si mi yehi ko on ko tampingol, ko ñaamugol buuɗi mi seede ɗon. Ɓeenu ñi ɗum mi faalaaka mo. Hannde kadi na waɗde vie am on très simple. Neenan, si ɓe yaltaani ko kaso, kettoto han mi yaha ton. Kono neenan si haalana lan fii o ɗi kaydiiji ko waali. Neena ko kaso ɓe saki. Happi, happi. Donc si mi faami a hiɗaa mo few. Yawjano gasa ɓe yaltoya. Ne, a hiɗaa mo few donc fii mariage. Mi hiɗaa mo. Parce que mi neenan ukkindir men fii o mariage hari ko mi cengujo, hari mi ittaali e daneeji. Hari ko mi daneeji. Olle kadi. Seede mi yiɗaa mo, o yeeyno ko suudu muuɗum, mi haɓɓitoto maama e waɗa goɗɗum, mo jaɓata. Waalo ɗon, fii mo lanndi ma fii mariage. Min haaju an alaa e ɗum de. Min si en jombindiray, en yiide si mariage waɗa. Min ɗum ɗon alaa toon de. Min mi sanju. Subhanallah. Ɗum ɗon labaaka de, ka ɓiɗɗo julɗo ni. Sanju fii ɗum ɗo. Landi noon gasa wole, o ko biro ma waɗu ma ɗo, jonnima leeso. Ɗo e yeeso. E a wande, grand, mi haalante goɗɗum, ko naatata ɗo, yalta ɗo. Si mettima, yaafoɗa, muññoɗa lan, muññanɗa Allah. Fiyonnu. Allahu Akbar. Ɗum ɗo accirtama ni tun. Ɗum ɗo wona ni tun. Andi ɗo ni, ko wonma sonjude. Ko wonma kon sonjude, hino ɗo, no laaɓi pos. Ko sa laaɓi e sa laaɓaali. Sabuna hiɗa jokki ɓeygol yimɓe, ɗum non tun taw. Ɗum non tun taw. Sonjete. Deuxièmement, nda andi. Golle ɗe ko waɗeno ɗen, wujjugol e fimugol, no fof ɗen andi. Min mi waɗi ɗum haa on tan no fof tawi mi annda ko mi jokki. E waɗiti kadi. Ko ni, ko fewndi ɗo. E gonga kan, ya hino ka ɗo, ka laaɓi pos. Wasa tigi tigi ko kammu. E waddi piiw e buy, e fimidi, e wujji yimɓe. Alaa ko e waddaali. E waddi piiji buy. Ɗum noon ni ko mi haalantama. Siɗa faala jamma o. Ko watta. Ɗon noon ko solution ko yo naatude moƴƴa. Naata wona toon kadi, gollidira kadi. Ɓay na yo mi haalane ɗo, ronka wadde. Yaha ko imaamu on. Wullitoɗa. Wiya, "Imaamu, mi itti wonki, wallela." Ɗum ko Gaza. Ɗa andi la ngandi. No gasa woɓɓe ka no andi. O, accu haa mi gayna. Accu haa mi gayna. Wiya, "Imaamu, mi itti wonki. Mi faala noon jooni yo wallitola. Mi sonjike, mi neeɓi sonjaade. Hila maƴƴa ko mi jooɗi wo mi maƴay." Si feƴƴi ɗon, imaamu kamɓe kadi ɓe heɓay solution. Ɓe naɓma ko police. Jooni noon si ɓe naɓma ko police, holla commandant o, hollita ɓe fof ma ɓe wonanama témoin, ɓe wonanama seede. Allahu Akbar. Cembe ko mum ma kon haalan. Ɗum ko mum ma haalan ɗo, ko nafa ma, ko nafa ma en fof men. Ɓay sa sonjike no gasa mi sonjike. Yaa ka police ɗon ɓe. E so kam mera mi yetta yaade hannde kadi mi sonjo ko mi sonni ko fof mi yaade ka police. Sokkatama. Ko fiya heɗɗo. Maya woni jaka. Min kadi maya woni jawdi a gaja. Accu nana ko mum ma ko waajaade ɗo. Si a yehi so imam on ɗoytima. Yewta wiya imam. Ñamita toon gasa. Jentola. O ti wari suude ballon ina ala hara toon suwa ballon. Allahu Akbar. Jentola mi waaju ma moƴƴa. Awa. Wala 4 fois 4, min mi suwa latéral, gasa suwa point. Si mi accima ɗo, ɗo ni si mi accima ɗo, a maƴay. An tigi ni, an tigi ni ina duwa mayde tawtindiren ɗo mbaɗi maya woni. Suwa han kadi ka défense. A mayata sa wattini. Si a jokki ka haalando, ka ko mon ma yewde ɗo. Daren ko mbo garta tawi. Ɗa hara ni ni, ɗa hara. Leydi no hoyi. Mon ma gon haalande. Lewru ndi no hoyi. Si a holliti imamu on. Leydi ndi no hoyi. Maya woni jaga. Si mi yeega kaso. Ɓe sokkilan ɗo ko amma. Ɓe sokkatama. Ngumbeelu jokku ngulan ɗo. Lan haalani ma fi ko nafta ma ko. O jokkete jooni kadi. Accu mi waaju ma fiya. Ko jokki mi ɗo kadi le. Ni ko wona sujjude ɗo, si neeɓi mi yahay laara, maya woni. Deke mi heɓita toon gasa. Min organise journée mondiale. Ko ɗum mi haalano. Min zuwa mi waɗa parcelle aji. Ya mefiyo. Ɓeygol yimɓe ɓen. E ittugol wonki façon go on ton, anndi ko woɗen ko waɗi e ɗum ɗo, na gootum. Ɗa on, a jokkini e tun woni ooti. Kon ɗum ɗo, a waɗi ka ɗo. Wiɗa petit selan. Min, ko min anndi wiyango, yo mi sele. Jono nayino. Accu noon mi haalnama ko naftama ko. Aw. Mayi ɗo. Amma ya ka 39 ɓe kosatanmi. Allahu Akbar. Ɓe kosila ka 39 aray moƴƴa. Amma ya ta sa wattani ila, sa wattana non ila, ɗum ko may ndenge a habbi ma. Ah, ɓe. Ah, ɗum ɗo. Ko minata ma tu ya wattani ila. Ah, ɓayde. Ah, min ni ko hollitugol ma, mi hetti suudu. An dari ni ka dambugal am, billahi. No, ɗo hino kon faala ko. Ɓay mi hetti ɗo jooni. A faami? Mariage on ko ko hasi. Mais ko ma mi gera feere no mi hettira yummiraaɓe. Mama ambiance. No, silu ɗum, silu ɗum, silu on problème ɗon. Ko min haalan ma miɗo faala waɗde. Si min nima mi waɗay, t'inquiète, mi waɗay. Fii honɗum? Binta, habbo tun faamutiren. Jooni hino kon faala kon, ko min innuno ma kadi, fii miñan an on ɗa, en waawata. Mais o goreejo makko mi yewtidi hanki, on inni lan koto. Amma yal mene men nanino ama e min carto mi expliquani on. On ɗon inni lan yaha e expliquana mo. So expliquani on mo jooni, en faami ko honɗum woni honɗum, min lan anndi honno gerdeten. Mais sina Allah sali, fii mama ambiance on ko ma kippen quoi. No mi faala ya tawtan, anndi mi ɗa waɗugol goɗɗum à la hâte comme ça. Mi ɗa waɗugol tum fii yo mi waɗu. Parce que haray moƴƴana lan hay min. Y a pas de problème. Ɗa wadde ono. Ah, on tigi no ɗo. Mi yewtiti ɗo e goɗɗo, inni lan o naɓay lan ka imam o. Fii yo ɓe anndu tigi tigi ko wonano wolede kon ko fenande, mi expliquana imam on ko honɗum woni honɗum. Après mama ambiance kadi yara mi gayni gérugol ɓen non. Mi adda ɓe. Si Allah jaɓi ɗo, mi adday mama ambiance haa ka suudu an ɗo. Mi nanga junngo Jalika. Bongaajo on kadi miɗo gerude gerteɗe fof no min yiidira gite nayi. Parce que ma mi waɗa junngo makko, mi joɗɗina ɓe, mi yewta ɓe ko mi faalaa ko, mi anndina ɓe, ɓe waɗi ko ɓe wattata si mi terto. Non, fof fotata, fof fotata si ko woni tun, na ɓe itti wonki, ɓe gerda e mum. Kala ittuɗo wonki aduna ɗo, ki a soora, hakkunde ñalla tawa e Allah. Ok, en anndi. Anndi jama on, a wolnay ɓe, ɓe sikka. Kamɓe. Mi anndaa si koy paykoy no ɗo. Allah ɓayna mi fen. Hannde ko mi dari ɗo ko ma. Na hersi. Wallahu lan ɗo tuf an fi. Hersi fii honɗum? E banini hannde na, hannde na niisi. Hakkunde Allah na niisi. Honɗum niisuɗa? Honɗum waɗɗa ko niisa? Piiji ko mi waɗi kon moodi am. Nenan cuunana mi yaha mi waɗa ɗum, mi waɗa ɗum. Sa yi on leer ɗon tun no mi wayi. Nenan kala ko haalanila, min na jiɗɗo an o haalanila mi waɗa. Tewti nenan, tewti weli mi. Anndi feendo ko watta nden piiji ɗin, a sikkay ko goɗɗo wonɗa waɗde. Hara ko hoore ma wonɗa waɗde. Ko si feƴƴi, anndi jooɗoɗa non, miijitoɗa ŋata honɗum. Sa woni tuwota. Hannde non ndaar. Eh? Mi marnooɗo suudu, min tun wonnoo ko suudu. Moodi am maayi accilan ko suudu. Ko mi faalaa mi waɗee noon nder suudu on suudu. Kono mi tewti nenan. Jonni nenan kaydi suudu. Na hay fii ɗum, avant que moodi ma mayde, mo hiɗuma, hi? Mo hokkuma priorité ji ɗin fof ka nder suudu to. Kala ko wiiɗa ko sago. Hi? Bonga. Fow ronkuma wolande ko min mi wolante ɗum hannde. Ko ɗum an ko anndi mi miɗa ɗi da anndi programme. Problème ji ko Allah hokke ma kon ɗani ni ko ma mina ko problème ji na problème ji ma. Non, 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 non. Ko problème ji ma pini lam na problème ji ma. Min ko enen ni ko mi wonɗo e laawol yogol Fuuta. Ni mi yawi woni Fuuta. Heɗo la. No tay few, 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 few. Sonja mo Allah. Ni sonja mo mi mari on. Heɗo noon mi wolnama fii noon sonja iwra. Heɗo la. Ay ni ko mi to lam bammi saku pantalon ni goto e dolokaji ni. Heɗo noon mi wolnama. Few pini. Heɗo noon mi wolnama. Fow huluma wonande ko min mi wolanta ɗum hannde. A faami? Jama on fof no wiide affaire. Hannde min hiɗe weldi an. Ko enen jilde no ƴawride jolde ko an e min. Min ko ta annde mi wondi feeta bi. Ƴawride jolde woni anndi ko enen ɗiɗo. A faami? Jama on fof no indi affaire. Joni ka rewɗa o ɓe indi an a feeti, a feeti, bonga feeti, bonga feeti. Min noon ko mi mari ko mi wolnama. Ɗani ko numa sonjude. Anda ko ma, ko numa sonjude ka. Ɗa andi a jokkuno ɓeengu gorko ngo. Kala ko wiiɗa ko sago. He? He? Moodi ma no hiɗuma. Tout va bien, no ɓuttani o dokko han tun ala siina. Hayye no wonde mi jokkane. Bonnuɗa ɗum ɗon fop. Hayye no wonde ne mi jokkane nan. Min ɗoyta hi, mi ɗoyta ɓe. Ko karmukojo maɓɓe on. On ko copainjo maɓɓe. Fii gergo ɓiɓɓe yimɓe tun. Min alaa ko miɗo e taali neena. An jaɓanaaɓe ɗum ɗon, hiɓe anndi ɓe jiidi. Hiɗa anndi ko ɓe waɗoy ɗo wo, hiɓe mari ɓiɗɗo. Min ɓay ko neenan, ɓay ko neenan nan anndi ko jiiɗo han. Jaka na neene ɓen fowtoy e tewtete. Jaka neeneeɓe goo no ton ko gaño laaɓuɗum. Wona min neenan. Ah, ko ɗin conséquence ji wonɗa récoltude ɗo ni hange neene. Alaa kadi ko mi waɗi nenan kadi ko ɗo hukkindiri lan e bonga. Min yo on mi wondi. On kadi mi ƴetti mo mi waɗi mo jiɗo am. Jaka ko gaño am pire. Nene ma fallidir ma yon ɗo kadi. Ko nenan fallidir min. Ko nenan fallidir. Biro ma, biro ma ko. On mi ƴetta mo mi adda mo ko suudu. Alaa ñaameteeje ko mi ñammintano bonga. Mi dépensa mo. On kadi jaka ko gaño am pire. Biro ma ko vrai posoneɓe. Ko biro ma non ngun, mais ko vrai posoneɓe. Nena ko posoneɓe. Min kadi mi ketti han mi draji ɗi Gaza. Eh? Heɗo lan, ɓatto gawa heɗo lan ɗo wonnam. A woni lan fi. Ɗa anndi mi nani ɗum ɗon. Eh? Bonga. Bonga. Min ko lan nande kon ɗa wonde kon. Ɗa anndi mi nani ɗum ɗo kinɗe ngu worko go. Billa walla lan nande kon ɗa wonde kon. Ɗa anndi ko mbeɗo wo ma soñjude. Ko mbeɗo wo ma soñjude. Watta aɗo. Bonga. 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 Bonga, eh. Bonga. Bonga. Watta hila. Watta hila. A faami? Aɗa anndi? Awa. Watta hila. Na watta ni. A faami? Rentagol no moƴƴi. Sara sida mi wala 50 000, na mari 50 000 mi yaha Fuuta. Ko on waɗoyta Fuuta? Si laara ko lekki ɗaɓɓoyta. Ko on waɗoyta Fuuta? Kadi nena, mi yaha to mi ɗaɓɓa lekki, hakkunde ñallo, mi yaha to mi ɗaɓɓa lekki. Jooni no habbo no waɗ noon doy hara na won ɗum o wolata fii ɗum ɗo. Ko a watta hila. A nani? Eh? Awa, watta nde ɗo. Mi alaa bonga ko waɗa Allah. Min kadi noon mi décide hannde kadi ɓay bonga yiɗaa lan. Mi ittoto bonga mo ni. Mi daraaji goreejo makko yinneteeɗo on Gaza. Min yon mi wondi. Ɓay min yon mi wondi. Après une fois mi addi mo ko suudu. Ko mi wonno ɗon ko suudu moodi am. Mi hannde kadi min mo yo wallan fii no warira e bonga goreejo makko. O nun ne on ni awa. A faami? Nde ñanden bonga noddi lan téléphone o ari ko an. A faami o inni lan. Ko Gaza ne inni mo yo ɗoyti mo nokku go. Min e problème alaa, anndi min nan anndi min e Gaza min haaldi. Min jooni yo yaw. On yaha ma. Kono bonga waɗi mo. Bonga ko warugol Gaza. Honɗum? Hakkunde ñande ko bonga warno Gaza. Allahu akbar. Awa ɗi hakki, ɗi piiji ko geruɗa an e nene ma. Si ɗi fof juurike e hoore mum. Min noon, hannde kadi ko nungu mi sutiiɗo. Problème ngi ne nan ɗimba. Ko an komba. Fof hakke en ko mi woni soofu. Ko an, ɗum ɗon noon soofu. Parce que ko ɗum woni ɓaano jokki. A nenan no nanngano kaso. Jekka sina ngannduɗo mi woni ena place nenan ko kaso nenan letto ko mi wonno lettaade ɗo. Hay wonda ko kaso to, kaso toon. C'est la même chose. Ɗo ɓe ka mari ɗa waalaade ɗaano, hiɗa ñaamude, ɗa jindude. A faami ka, edi ka wonnoɗa ka kaso to. Hannde dari no mi wayri. Mi gayni ɓeeɓugol mi fof an. No, jooni wattan ila, ɗum ɗo mi wallete. Ko mi faala, ko a wattan ila. Na jama fof yo wole kan haala kan quoi. Walla mi ya faami ko nawde ko walla. Mi wallete yaa. Jooni a yahay kan kiikiiɗe. A faami? Mi suusa yaade toon billahi. Jooni dañen hiide yewte fii ɗum ɗo. Mi wallete yaa. Kono a wattana ila. Rentoɗa. A nani? A nani? Jooni may ka suudu. Ɗo iwer ɗo. Iwu ɗo may. Aw, la heɗi. Ko min. Jalika. Hey! Ene wulan ka jaru. Hay ka, garanga. Allah rama o sidaka. Hakkunde Allah. Fi Allah. Allah. Woni ko wonda mi wona ko mi woni. Ko ta mema mi memata. Ɗa taw jaka ko an immini Gaza wara min. Ite. Na wari Gaza. Kono toona ko moƴƴa mi toona moƴƴa. Lutta e siirete mi lutta e siirete. Toona mi toona. Ɗan tun. Gorko duggula o. Luuɓata lan ɗo sinsila. Alaa min ko mi waɗanaali ma, min Jalika, alaa ko mi waɗanaali ma. Ko huunde alaa. Alaa min ko mi waɗanaali ma. He? Labaran no ka. Hare wattaali lannugol ma. Waɗan. Ɓay tun o feetata. So o feetay, min mi weltoto mo. So o feetay. Aɗa anndi ko ɓe ɗon ɗo sokaaɗo. Aduna puucaalo e toye ma. No lutti seeɗa. An ka neɗɗo ko dugula. Seeɗa on ni d'abord on no arde no ko laawol. Min mi waɗana. Accu. E accu fi Yalla. Ko mi teyngujo, teyngujo yahu boîte. Mi teyi. Lonsu an yeeso ɗo, lonsu ɓe nangal, ko lonsu kaza. An mi teyi. Tawi na waɗde ɗin piiji ɗon fof ɓayno welande la. An ka dutu duguɗo an. Waɗde ɗin piiji ɗon fof. An na gite waɗa. Ka nene mum ka be mum. Na rondi, an nene ma, nene ma, ko nan kadi ɗa rondi.